Salam alaikum bandirabe, on chalminamo, on juramo, on bismamo et actualité hande 13 février 2023 en jetti bandirabe fof yebobe men wadbe abonné et chaîneuji men que ça soit TikTok que ça soit YouTube wadobe partager wadobe j'aime commentaire onon fof on jaramo et god fof etu heedi wiyama jaramo al yommo jere et sen mum don jaten tan directement koy addi men ko do kabuluji 13 février 2023 adi fof ko sene web holleri wonde Macky Sall de ina jogi generoji jeegom di ngandanda ko ben o buri holade ko ben o tutti kala ko ne fewti e terrorisme yobi ndena haade dum yottaade leydi men Senegal enen fof eden gandi terrorisme bonnat leydi enen fof eden gandi gedi terrorisme nini Mali nini e leydeele men chatidi e wadde non habade terrorisme haade mo yottaade Senegal dum ko haare mawnde ne ngandanda Macky Sall di accaani dum ciagal e dum non saabi non kanko general Suleiman Kande mo ngandanda kanyum ardino nyan hen mintrebe yanobe Casamance wadde demantele wala ittudi base uji rebel gonno ton e kanko general Cheikh Wad mo ngandanda ke kanyum neni ardino contingent CDAO jano do Gambi nde Yaya Jamme Saline accidi lamu e generoji goddi ay ko wayina Moussa Fall mo ngandanda kanyum ardi hande gendarmerie ko wayina Mbaye Cissé en general Mbaye Cissé ko wayina Maissa Selle Ndiaye en ben non fof ko yimbe be ngandanda Macky Sall no holi dumen kadi totti dumen gedal totti dumen kadi golle tenktudi kala ko fewte terrorisme no natirate Senegal yobi mbat peji de ngandanda terrorisme natata der Senegal donc surtout non côté hakkunde men frontière et Mali o on non côté e bi mbatti hen hakkille mabbe ni fewi surveillance tenktudu nen ton ngam terrorisme no wasa natde Senegal e dum non yobi du golle tan sab terrorisme ngam so naati Senegal tan bonnat leydi ndi parce que leydele naati de fof Burkina Faso en ji Chaden Nigeria en fof ko leydele de ngandanda terrorisme ko bonni ko ton heewi wadde non habade hade mu yottaade leydi men ko hunde fonde wonde sa num mim don jaaten ko to Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal kambe de imame rendinbe ngoni fedde wotere be nyaago Macky Sall e be nyaago Macky Sall ndi tinnuto e tension ngaji dido gonaadi tension ngaji politique Ousmane Sonko Macky Sall Ousmane Sonko Macky Sall grève uji manifestation ngaji lacrymogène uji kambe de be nyaagim président Macky Sall de wadata feere fof ndi waawi ha oodo situation règle ha leydi ndi wona e jam was hubbude sabbe kolloti kambe so leydi ndi hubbi wona rewbe Macky Sall mbiite bonni ala wiite Macky Sall bonni sabu kanyum woni gardiido leydi ndi et donc be mbi Macky Sall yo wad feere noddo dialogue noddo société civile o noddo homme religieux woni ardiibe men diini imamuji men e ko way non noddo ben non noddo opposition joddo e mabbe yewi yewtiddi mbelma dañ solution so tawi constitution yamiri 3e mandat wawa andede gili joni haade mo jibinde jange jam chadele so tawi kedi constitution yamirani dum Macky Sall wawa sortirade sese haade leydi ndi hubbude e dum non kambe nyaagi Macky Sall yo organiser dialogue note opposition bi nyaagim kedi opposition kalde Macky Sall noddi dum en yobi note e dum non ko kambe imamebe be etato nyippude ciumo haade mu heewde doole c'est nous mim don jaaten ko ko fewte jangdi kanko ministre de l'éducation Cheikh Oumar Anne o holleri wonde Senegal ma yew no regliri ko fewti ko e programme scolaire e manam suka be jangat ko gilay primaire to hay hebi collège ha hebi lycée yewtindama wonde jangdi den heewi ko jangate ton ko ala hay nafoore wotere jangé jam so joomu dañi bak ko janguno ko burko heewde ala ka nafa dum e adunu donc dum non saabi di duubi fof yimmin kala yo programme uji di change yo yimbe be jangini ko ngandanda ko ina wadi fayide mabbe ko ngandanda ko ma nafo be jango buri lowdi koy mabbe ko ngandanda ko so bi nanyi bakkan gasi naftabe haydar donc kanko ministre non tagande LVB mbadi grève ko boyani ko ina kasa dum non kanko ministre o wi ma o ƴeew
e ko rabbidi peeji badateede haa ɗum noon waawa waɗeede haa programme uji scolaire ɗi mbaawa waɗeede modifié taw yimɓe ɓee maa mbaawa ustude jannde heewnde janngat nde. Gooto fof e to yaari taw janngat ko ko nganndanɗaa ko ina waawi ɗum nafde, eeyi donc ɗum ɗoon noon maa en ƴeewɗo yeeso hoto ɗum jogori wattindirde, eeyi sabu ko huunde waɗde fayida. So a ƴeewii hannde waɗaaɓe orienté anglais en, langue en, allemand en, arabe en, so a ƴeewii philosophie en, geɗe keewɗe ɗo mi janngunoo presque alaa ko nafi ɗumen hannde, eeyi donc ɗum ɗoon noon moƴƴi waɗde nde spécialisé gila law gila lycée, ɓaartooɓe droit ɓe ngannde ko droit ɓaari, ɓaartooɓe science économique gestion ngannde ko toon ɓaari, yiɓɓe langue ɓe mbaɗa spécialisé langue mumen gila law, waasa wontude waɗde nde cours uji généraux jannga matière uji ɗi fof taw jannge jam ko heen gooto tan mbaɗata suivre, eeyi ɗum noon noon ministre hollori wonde ma ƴeew peeje paɗaaɗe e ko fewti heen. So en ummiima noon cours des comptes Macky Sall reconduit Mamadou Faye, Mamadou Faye mo nganndanɗaa kañum ardinoo cours des comptes ɗiɗo duuɓi joyi jawtuɗi, kañum kedi Macky Sall suɓii kedi yo ardit kedi cours des comptes, eeyi kanko noon o ɓooyii heen caggal nde o yalti ENA, woni ENAM, o jogiima fonction ŋaaji keewɗi e leydi ndi, eeyi kono gila ɗiɗo duuɓi battindiiɗi kañum jogii cours des comptes kanko Mamadou Faye, eeyi kañum kedi Macky Sall hooli wii ɗum kedi yo continue golle ɗe woni ɗe waɗde. So en ummiima ɗoon njaaten koto Gouye Mariouche Sagna, kanko de o wii caggal nde o waɗi ñande heen bilan mum 6 mois denndaangal ko golli denndaangal ko haali e assemblée nationale o waɗi ɗum, yimɓe ɓee mbi ɗum yo tinna sak lewru o waɗa ɗum, eeyi donc lewru janvier ndu. So a yehii page mum Facebook ma taw toon o haali denndaangal ko waɗi e lewru ndu assemblée nationale, donc o haali question ŋaaji ma won jeeɗiɗi ɗi nganndanɗaa, o haali ɗum assemblée nationale, o winndii ɗum kedi to fotitoo winndeede gila ko feewti e CNO affaire ndiyam, ko feewti e université Gaston Berger, Hassane Seck, Ziguinchor, Sine Saloum, UVS ɓe nganndanɗaa ne jogii probléme aji, ko feewti e garde forestier ji ɗi nganndanɗaa ma won duuɓi 26 choix dañde contrat ji, ko feewti e réfugié ji e Mauritanie wonɓe Sénégal ɓe ngalaa kayitaaji, ko feewti école privée santé ɗi nganndanɗaa résultat ji maɓɓe moƴƴaani, ko feewti e ɓeen ɗoon mintereeɓe yaanooɓe guerre du Golfe, ko feewti e centre de santé Gandiaye mo nganndanɗaa nene mahee gila 2007 gasaani, e ko feewti e geɗe goɗɗe cewɗe ɗe nganndanɗaa o waɗii rencontré walla o yiyndiri e kino fota e 20 e jeeɗiɗi organisation e yimɓe individualité ji ngam yeewtidde mumen ko feewti e ɓamtaare leydi ndi, eeyi donc ɗum ɗoon fof omoni waɗi ɗum e page mum Facebook. Jiɗɗo ɗum yiide fof ina waawi yahde page mum Facebook ma taw ɗum toon. So en ummiima ɗoon njaaten direct ko actualité international, donc toon to Mali kanko Amadou Albert Maiga mo nganndanɗaa ko haut responsable du conseil national de transition CNT, kanko de e haala e vidéo mbo filma ombo haala o hollitii wonde guerre ma waɗ hakkunde force malienne e groupe armé signataire ɗi, eeyi donc hollorii wonde caɗeele nene yeeso Mali, kanko ko ɗum o haali, ɗum ɗoon noon waɗii coow yimɓe korim anndu ko yiɗi haalde, ko waawi heen wonde fof ñande heen mi wii mon wonde Mali ina waawi waɗa caɗeele, par ce que asimi goyta yimɓe mum fonnooɓe accidde laamu ngu, kono wayi kono ko ɓe yiɗɓe kedi jaggitaade e laamu ngu kedi haa ɓooya kedi, eeyi wayi kono ɓe cuwa accunite ɗum ɗoon selaani, ɓe mbaɗii ɗum gooso ɓe mbattii ɗum ɗiɗi tan ina waawi addude caɗeele goɗɗe, eeyi donc ngaynirten tan ko séisme mbaɗnooɗo toon to Turquie e Syrie holliraama ma won 333,679 neɗɗo nduttiima heen e joomumen, 33,179 mort, eeyi ɗum ɗoon noon yo Allah yurmo ɗumen, yaafo ɗumen, haarna ɗumen aljanna. Catastrophe mawɗo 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 woni ɗo en, eeyi donc so en ummiima toon tan njaaten ko actualité sport vidéo juutii. Kanko tafaatinde o liɓi bombardier, eeyi o liɓaani ɗum noon e lambo kono o gaañi ɗum, nde oon gaañii holliraa wonde waawaa jokkidde lambo o, donc victoire o rokkaa tafaatin, wadde tafaatin liɓi bombardier laabi ɗiɗi, eeyi ɗum ɗoon noon ko ɗum ɗoon woni ɓuri teeŋtude hannde kabaruuji 13 février 2022. Mi salminii mon, mi juurii mon, mi tottii mon rendez-vous janngo inchallahu rabbi, on njaaraama.